ray yugol mamu ya labe do ko ha dalaba do men men arde kono meden andi do e labe kadi noy wa dalaba mamu lawangol fop woni to no ani ni men moja fi hondum e fi lawangol no boni oto jaa meden no bonde tax jidi men du'a di men landete dim fo meden landede di me kaydi ala hunde ko azan jowata men bay joni lawongol mo ya ndi kaydi do men ida tolerande fami e haray meden tori gouvernement on general mamadi dumba equipe makon en tant que chef d'état be wallito yimbe yarobe moyngine ben kati mamun labe dum do boni few few e balde men wadi do 5 jours auto fe yali ugol dalaba do ya kundo e bulli wel fami ndon foko defo lawongol hande asendirta ka wonno gudoron e ka wadanno ka gudoron hakkunde mamu labe e kadi ko sinwa be mino watti ko iwu kawete kenduma do hebi ka Carrefour 7 kilo do ndon kadi asendirta e ko wattano ka fop boni woni gotu e dum don non haray meden tori état on way ko kambe woni fi fow ko kambe Allah halfini fow ko be watta ni lay dum don kadi men yahay wonde men kalo haraw en dum be na mari jabet haraka auto angal dari dum ayebata hay ndiyan ko yara hay ndiyan yarte dan hara hebata dum ko auto angal dari dum a plus fort raison nyametego de ngandi non jabetik men in la me chauffeur ben in la passage on daven daven yalton do 6h akun do mamu wadon do quelque chose de 3h de temps ma uri dum arabe ya fe itino ka be du'a nyamude dum non na den aggrave me den hebude din difficulté di fo kalawo sabu ambutiaso auto je len kadi men soda e pièces on men wattamo pièces heso kul men montamo kala e auto pio da ngai ka wota o taja don ngai ka wota pies heso pulmo montu da o taja don bi ndiyan dan jodi ka ndiyan dan dudu no lawngol boni few ara ko men mari ko men yetobe ko be andu adna la fo no mari transporteur adna on fu ala ka transport ala si wi ama goddo hettike ko e pular ko ben Dakar hebi lawo avant tout ko lawi din sa anani étage ko lawol wodi sa anani suudu karo landu ko lawol wodi sa anani magasin maro siman ko lawol wodi o legim ko sodete fouta do nabe ko nakiri ka camionje ko buri hewde kon joni ka lawol do to jino ni kala gol dun nyola don non fou e ko defo lawol gol wonan do jon lawol gol e mo wonana mo fou lawol gol ko fi fou gol don gol jokkawi gol o ko lawol gol ko fi fow bondo e mojjo no ka fi lawol haray en men tori kebe to wakkilano jama on fi lawi di men dulla nabe kadi parce que meden andi duubi feji do wa duubi nay ha joy iw koya ha memo ya kankan ha memo ya labe hari ko ni wayi be wakilike iw koya haabe hewti mamum be feddi kankan fewno do mo hewti semen hewti mamum wana e mas men nati ko nakiri men dulla dum don kadi parce que fou ko golle haray do kadi meden yeli yobe wadir non parce que na ya anditu ko wada ka ko yejjita ko wada ko ko be wadi ko meden andi ko wada ka ko men jejjidu be fimu haray ko dum mi falno fillitaade kadi ko wada ko meden andi har ka yaltuda koya haame ma mamum do no way wono fewndo do e mamu ari ko non way dum non alhamdulillah rabbil alamin be regli ci tayna sofer be hawju be ha fe itiben problem du daton parce que ci da yaru de doy ala yanoyde lawo ngol to ngol li bay bone ngol wengi mari virus di no faadi kono ci tay awadi doy a fe je do non wadda doy awada doy ka gaide wonda rewde ta jawto wangal haray ko non men dulla na e beru ko be golli ko haray ni ka lawol do
la wongol lanni bonugol e simen baki wano passa seni demen hewto yara men sonji moja ha sofer ben dun don kan hibe sonji moja moja no la wongol wela ya defo fewlanni bonugol hara tigitigion be do amen darugol sibe walla men fi la wongol ni paske oto jamen den no bonude gaide en fait no doodi mojjano passase ben en tout cas hibe sonjaade mojja mojjano e lawol gol simen baki do wonde simen arini bugol kala wala ray wobbe no e mabbe ton ben de lawol gol hulbini parce que bandi on haray wonde ma menen kadara no sonjude men seeda haray koyobe ndaru be wallito men fi dun do be jettana men disposition fi gol lawol do aske hakunde mamul labbe do joni lanni bonugol few lawongol alaay haade few demen nato yak ngara passase ben sonji ke mojjano na fi menen kan sofer bebe gol lawol mamul dalaba si fori fen do lawongol boni complètement yahata ko few parce fono lawongol moj avale do 45 minutes yaha fen do sa fokati do e mamul a peu près 2h 2h 30 minutes avale dun hakunde do e mamul lawongol boni complètement are de fois tawa camion jere no iri kalaaw wano ka fello bulli welda gouvernement sino way ko walla men ko be walli to walli dum e wattu debiese o wanga parce are tawa camion je no ali ka tum batra wa tawa ya ta de fois me yaay ha kala wol me yilto tawa me wata e hewto de mamu hala ka ke kola ngol boni ko asi ke hala ngol tawa camion je le ko de iro kala wa tawa ya ta e ko be may ko me to ro gouvernement ko be walli to me be sa wata wattu gol la wa ngol ala ko non me le mentori be ko baldo me wata me la wa ngol ha mo me nyal do nyal do to je len kan dun non kan goto jamel la ni lanchade football ko la ngol boni ko parce sa yahi do nyande ya da o nyande ala sarti ko ma ya ka gara sa ya al ka gara bi min nyande ya ta tel ma ko la ngol boni ko ko ma ya ha arta ya ka gara sa ya ha al ka gara dun wala bi min nyande da di ya parce ala la ngol fop ko la ngol fop la ni lanchade men ko men to ni gouvernement ko be watta men la ngol yandi sina lu ngala men ngoto jamel si buri do sey dara me wata kulirte pa hare fo la ni bonde